Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. To en jokkan dow wolwango deydey masalaji ɗi modibbo Mouhammad ben Saleh Al Usaymin o fiti dow muɗum ko larani haala kiita al'ada be kiita ɓesgu. To kadi en jokkan dow jawabu mako mo lambano gas e go'o. Ha ɗon man kadi o ƴamama ha ƴamol man ɗo o wi'e ƴamowo man wi'atamo to fototiri debbo kanko man ɗo al'ada mako warti ban jamdi gotel zura du fiigo misal kadi o fondi ban masalan jamdi gotel zura al'ada mako warti kadi kanko man ɗo nden o juulay jotta kam jamdi gotel kam na zura kam waɗi to o zura nasti kanko bo o juulay zura man ha al'ada mako warti. To kadi ɗo kam noyi kiita mako lismotomo kanko man ɗo o yoɓa wakkati man ɓawo to o senakena walla o yoɓata wakkati man. To kadi ha ɗo wonte ƴamol debbo ɗo. To kadi ha ɗo modibbo man o jaabi o wi'ata bandeydey sifa ka ƴamɗo ɗo ƴami masala man ɗo modiɓɓe ɗon mari ha maka konguɗi ɗiɗi. Kongol aranol kam kangol kam ngol wi'ata lismata ko debbo man ɗo o yoɓa lismata ko mo o yoɓa deydey wakkatiwel ngel al'ada mako warti nder muɗum ɓawo wakkati man nasti ɗo lismata ko mo kanko man ɗo o yoɓa wakkatiwel man ngam kanko man ɗo o yebaki o zumbirtabo be soyde julgo mako jamdi gotel kam zura kam nasti amma kadi sharia ɗon duganimo jotta kam kanko man ɗo ɗon hokkimo feecare ha wakkati man le sharia lisminayimo nastugo wakkati noon si o juula innama sharia dagnanimo foti o juula ha aran wakkati o foti o juula ha caka wakkati o foti o juula ha ragare wakkati to laatake woodi ko suklimo woodi larura kiitanigamo banniɗo man ɗo. To kadi nde sharia ɗon feecinanimo ha julgo man ɗo lisminayimo o juula ha aran wakkati tan ɗo to kadi ɓe mbiyata nden kam nde sharia hokkimo dugayere duganimo hokkimo feecamre ha julgo ha wakkati man ɗo to kadi ɗo kam kanko man ɗo o lattaki kanko man ɗo o zumbiran be majum. To kadi nde o zumbirta be majum kam lismatako mo kanko man ɗo o yoɓa wakkatiwel man o ɗon nder ko daganimo al'ada mako mon warti to kadi lismatako mo o yoɓa wakkatiwel man ɗo. To ɗo wonte konngol aranon nder konguɗi modiɓɓe kangol man ɗo ngol ɗon yi'a kanko man ɗo ko o seni man ɗo wajibaki dow mako wartira wakkati mo al'ada nastuɗo nder o juulay ɗum nden al'ada mako warti wakkati nasti o juulay ɗum ha al'ada mako bo feƴƴi warti nder wakkati man kadi konngol aranol ngol kangol kam ngol ɗon yi'a wonay dow mako yobbo wakkati man to o senake. To konngol ɗiɗaɓol nder konguɗi modiɓɓe kangol bo ngol ɗon yi'a wajibi dow mako kanko man ɗo o yoɓa wakkatiwel man ɗo to ni o senake jotta kam wakkati nasti kanko man ɗo o juulay ha al'ada mako warti. To kadi konngol ɗiɗaɓol ɗon yi'a kanko man ɗo wajibake dow mako o yoɓa wakkatiwel man ɗo to ni o senake ngam ɗum wakkatiwel gotel wala bo torra dow mako yoɓgo wakkatiwel gotel masalan al'ada mako on warti jamdi gotel zura wakkati kam nasti to ngam zura nastan ɓurnal fu diga ban midi walla midi be seɗɗa wakkati zura nastata to kadi ha jamdi gotel kanko man ɗo o juulay to ɗo man ɗo kangol kam ngol konngol ɗiɗaɓol ɗo ngol ɗon yi'a wajibi dow mako kanko man ɗo nyande o seni o yoɓa wakkatiwel ngel ɗo man ɗo ngam kanko man ɗo ngel wakkati man wajibake dow mako woni dow mako kanko man ɗo o juulano wakkati man o juulay ɗum ha al'ada mako warti ni kam wakkati man ɗo tabiti dow dande mako kadi wajibi dow mako kanko man ɗo nyande o seni o yoɓa wakkatiwel man ɗo. To nden konngol man ɗo modibbo man o hujjori ha konngol ɗo o wi'ata o hujjori be hadise konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallam biyangol man adraka rak'atan min as-salati faqad adraka as-salah kadi ko moye hewti darnde woore nder wakkati kanko man ɗo o hewtake wakkati man ko moye hewti darnde woore nder wakkati kanko man ɗo o hewtake
wakkatiwel man ɗo. Masalan lutti ha nange muta deydey ko o juulata darnde woore, o juuli asiri darnde muɗum woore, nden nange muti kanko man ɗo darɗe tati luttuɗe man bo o juuli ɗum ɓaawo mutgo nange, kadi kanko man ɗo o hewtake wakkati asiri man ɗo wi'atake kanko man ɗo wakkati asiri man ɗo wurtake o fuɗɗi julgo ɗum, innama wi'ete kanko man ɗo o hewtake wakkati asiri man. To noon ni kam o waɗi o wi'ata kadi nden kam to fototiri kanko man ɗo wakkati nasti deydey ko o juulata kadi bo darnde woore, nden al'ada maako warti kanko man ɗo wakkati man ɗo nga tabiti dow maako, ngam nga hewtake mo, nga tabiti dow maako, ni kam wajibi dow maako kanko man ɗo nyande o seni man ɗo o wartira wakkati tabitiɗɗo dow maako ɗo o yoɓa ɗum, kañum kam o yoɓa ɗum, ngam wala geldol deydey ko haɗatamo kanko man ɗo julgo wakkati man, deydey wakkati man nasti kanko man ɗo o juulay ɗum, to kadi ni kam wajibi dow maako kanko man ɗo nyande o seni kanko man ɗo o yoɓa julde nde al'ada maako warti nder nastugo wakkati muɗum man ɗo. To kadi konngol ngol ɗo modibbo ɗo o fiti o wi'ata ko ɓurata hango kam kanko man ɗo o yoɓa julde man, ngam ɗum wakkatiwel gotel, wala bo torra dow maako ha yoɓgo wakkatiwel gotel. To ni kam ɗum konguɗi ɗiɗi, ngol wi o yoɓan, ngol bo wi o yoɓata, amma modibbo ɗo pitiɗo ha nokkure nde o yi kanko kam o ɗon yi'a debbo man ɗo o yoɓa wakkatiwel man, wakkatiwel nastugel, nden o juulay wakkatiwel man ha al'ada maako warti, kadi o ɗon yi'a ko ɓurata hango kam kanko man ɗo o yoɓa wakkatiwel man, ngam ɗum wakkatiwel gotel, wala bo torra dow maako ha yoɓgo wakkatiwel man. To kadi ni ɗo man ɗo kanjum man ɗo ɗum ɓuran hango, ɗum ɓuran bo firlitanago mo ha diina maako, ɗum ɓuran hango, ɗum ɓuran bo firlitanago mo ha diina maako. To ɗo wonte jawabu ƴamol no gas e go'owol. En cottan garten ha ƴamol no gas e ɗiɗaɓol. Ha ɗo man ɗo modibbo o ƴamama ha ƴamol no gas e ɗiɗaɓol ɗo, o wi'ata o ƴamama ha ƴamol man, ƴamɗo man wi'ata to ni debbo reedujo kanko man ɗo o yi ƴiƴam ha maako yeeso o ɓesna be ñalde walla be ñalɗe ɗiɗi, yeeso jotta kam reedu maako yottitake, yeeso o ɓesna man ɗo be ñalde walla ñalɗe ɗiɗi, kadi kanko man ɗo o yi ƴiƴam ɗon wurto ha maako, kadi noy o waɗata, o accan julgo, o hooca ƴiƴam gurtotoɗam ha maako yeeso dañgo be ñalɗe ɗiɗi ɗo, o ɗam hoocanan mo kiita ɓesngu, kanko man ɗo o acca julgo, o acca suumago na, walla ɗam hoocata kiita ƴiƴam ɓesngu kanko man ɗo o suumoto o juulan silñande o ɓesni noon noyi kiita maako to ni yaake maako waɗi banniɗo. To kadi ha ɗo modibbo ɗo o jaabi, o wi'ata debbo man ɗo to o yi ƴiƴam man ha maako yeeso o ɓesna be ñalde walla ñalɗe ɗiɗi, alhaali kanko man ɗo o luwaɗo ha deydey ñalɗe wakkatiwel man, deydey ñalɗe ɗiɗi man ɗo o ɗon nder luwe wakkati man o fuɗɗi yiigo ƴiƴam man. To ni laatake banniɗo kam ƴiƴam maako man ɗo ɗam hoocan kiita ƴiƴam ɓesngu, kanko man ɗo o juulata o suumatako. To ni laatake kanko man ɗo o luwaɗo ha deydey ñalɗe ɗiɗi man ɗo yeeso o daña man, o luwama be ñalɗe ɗiɗi, ƴiƴam bo ɗon wurto ha maako amma o ɓesnay si ɓaawo ñalde walla ñalɗe ɗiɗi. To ɗo kam ƴiƴam man ɗo ɗam hoocan kiita ƴiƴam ɓesngu, kanko man ɗo o nangto ha julgo, o nangto ha suumago. amma noy to ƴiƴam man ɗam ɗon wurto ha maako yeeso o daña be ñalde walla be ñalɗe ɗiɗi amma wala luwe ha maako, o matay kanko man ɗo o luwaɗo, wala batte luwe man ha maako, innama o ɗon mata jamu maako ɗon timmidi, reedu maako man ndu damaymo ndu ɓillaymo. To kanko kam banniɗo tan dow jam ko ɗumejum noon ƴiƴam man ɗam ɗon wurto ha maako, to ɗo kam o wiɗan ɗam hoccata kiita ƴiƴam ɓesngu. ɗo kam nden kam ɗum ƴiƴam bonniɗam wonte kiita majam woni dow maako, o suumo o juula ha ñande to o ɓesni. to ni kadi o sendidiri ha yakeji ɗiɗi ɗo. to ni debbo man o laatake o ɗon mata luwe nder ñalɗe ɗiɗi yeeso o daña man, ƴiƴam ɗon wurto ha maako, ɗo kam ƴiƴam man ɗum ƴiƴam ɓesngu o juulata, o suumatako. o luwaka sam, wala batte luwe ha maako, o jamo jorɗo kolon.
to ƴiƴam man ɗon wurto ha maako mehere non to ɗam kam ɗam hoccata kiita ƴiƴam ɓesngu woni dow maako o suumo o juula kanko man ɗo ha ñande to o ɓesni to ni o jaabori ƴamol ngol ɗo. to en gartan ha ƴamol no gasɗe tataɓol ha ɗo man ɗo o ƴamama modibbo ɗo o ƴamama ha ɗo noyi ra'ayu maako noyi kiita maako deydey ko o yi'ata kanko bo ha hoƴgo debbo o moɗa kininji ngam o haɗa al'ada maako wartugo heɓa kanko man ɗo o suumo lewru suumaye timmidindu ta al'ada maako warta. jotta kam o suumaye to waɗi masalan balɗe no gas e tati al'ada maako wartan to o yiɗi o suumo lewru suumaye timmidindu fu kanko man ɗo o yarata o ho'a kininji o moɗa ngam haɗa al'ada maako man ɗo wargo kanko man ɗo o suumo lewru suumaye timmidindu. noyi kiita diina noyi kiita shari'a ha huugo debbo ɗo banniɗo ɗum cakugal cahingal bongal o waɗina walla ɗum kuugal ngal hanayi kallungal o waɗi. to ha ɗo modibbo ɗo o jaabi o wi'ata oɗon rentina rewɓe modgo kininji ngam haɗa al'ada muɗum wartugo ngam ha heɓa suumo lewru suumaye kanjum man ɗo o wi o rentini rewɓe ha majum ni kam ɗum kuugal ngal hanayi ngam o wi modgo deydey Allah tagi ɓi adamajo debbo dow tagdi timmidindi o andi bo ko leɓanta tagdi debbo man ɗo to kadi nder ɗon man o waɗi ƴiƴam ɗam wurto ha mako kara lewru fu ɗum hunde nde Allah waɗi ha debbo to kadi ɗo man ɗo woni dow debbo man ɗo kanko man ɗo o jaɓa deydey jusɓudi ndi Allah waɗanimo ha ɓandu mako ɗo o jaɓa o tokko lawol man. to o luuti o wi kanko man kam o luutin jusɓudi ndi Allah waɗanimo ha ɓandu mako ngam wurtago ƴiƴam man ha ɓandu mako kala lewru fu ɗo be maslaha ha jamu mako ha ɓandu mako ɗum oɗon mari maslaha ha majum. to ni o faddake deydey jusɓudi ndi Allah waɗanimo ɗo kanko man ɗo o luuti jusɓudi man to kadi laato kanjum man ɗo o maran batte torra ha ɓandu mako modgo kinin haɗa al'ada man wartugo ɗo ɗum lortoto be torra ha dow moɗɗo kinin man ɗo ɗum maran batte mo torra ha dow maako. to kadi ngam man modibbo o wi o rentini rewɓe kamɓe man ɗo ɓe moɗa kinin ngam ɓe kaɗa al'ada maɓɓe wartugo kanjum man ɗo o wi o wolidi be yimɓe nyawdoɓe anduɓe saniji rewɓe o yewtidi be maɓɓe ha batte majum ha debbo to kadi deydey nyawdoɓe man ɗo ɓe cappinimo kanjum man ɗo ɗum woodi torra ha debbo to kadi woni dow debbo kanko man ɗo ta o waɗa ɗum ta o waɗa hunde torrande mo o yerdo jusɓudi ndi Allah waɗanimo ha ɓandu mako kanko man ɗo o suumo deydey nyalɗe ɗe jawmirawo waɗi hoddiranimo o suumo ɗum to al'ada mako man warti bo kadi kanko man bo ɗum aljawmirawo yeldanimo ha majum ta o suumo ta o juula kadi ha to al'ada mako man timmi o yoɓa deydey suumayeje ɗe o yari man ɗo to kadi debbo o yaha dow jusɓudi man ɗo kanjum wonte kan ɗum dow mako ta o luuta deydey jusɓudi deydey no jawmirawo waɗanimo ha ɓandu mako kanjum man ɗo ɗum maran torra ha mako. to kadi ni deydey jawabu mo modibbo ɗo jaabi ha ɗo. to en ɗon jokka dow boliɗe meɗen deydey kiitaji ɗi al'ada be kiitaji ɗi ɓesngu to kadi ha ɗo ƴamol no gas e nayaɓol modibbo ɗo ƴamama ha magol debbo kanko man ɗo ɓawo o senake ha ɓesngu ko watta lebbi ɗiɗi kanko man ɗo o ɓesni deydey ko waɗata lebbi ɗiɗi o laatake no bo o senake kadi ha ɓawo lebbi ɗiɗi ɓawo ɓesnugo mako man ɗo kanko man ɗo o yi toɓɓe ƴiƴam puɗɗi wurtago ha mako to kadi noyi hunde ɗo yaake mako kanko man ɗo o yewan suumaye mako o juulatana o nangto o juulatana walla noyi yaake mako kadi ni ƴamol mako. to en nanan jawabu modibbo ɗo o wi'ata ko wonte qa'ida kuɓanka ko wonte jotta kam deydey kiitotoka deydey yaakeji hayla banniɗo man ɗo walla ɓesngu banniɗo man ɗo o wi'ata debbo kanko man ɗo to o senake o yi senuye fotan senago mako man ɗo laati ha al'ada mo hayla walla ha ɓesngu to o senake o yi senuye mako kanko man ɗo o tabitini senuye mako nden kanko man ɗo
ko noyi debbo tabitinirta senuye muɗum ban ha al'ada mo hayla o wi debbo man ɗo o yi'an ko laati karlol danewol kanjum mbi'annoɗen ndiyam laatiɗam danejam gurtotoɗam ha maako ha ɓawo senuye maako man ɗo ha ragare senuye maako man ɗo to kadi o wi'ata goɗɗo ɗon andira timmugo sena yaƴƴiƙina senuye muɗum be lattago karlol danewol ngol ɓe bolwanta ɗo man ɗo goɗɗo bo laatoto kañum man ɗo ƴiƴam muɗum man ɗam daroto noon deydey ko laatoto karlol danewol man ɗo ngol wangata ha muɗum kadi moy fu woodi no yaƴƴiƙinirta tabitinirta fakat kañum man ɗo kanko man ɗo o senake to kadi toni o tabitini kanko man ɗo o senake fotan ɗum laati ha al'ada mo hayla walla bo al'ada mo ɓesngu kadi kanjum man ɗo ko warata ɓaawo ɗon deydey ko wangata ha maako masalan ha ndiyam mbudduɗam walla bo ha ndiyam oolam walla bo ha yoga toɓɓe ƴiƴam nun pamare gurtotoɗe ha maako walla ha keccol nun jotta kam yoga keccol nun ɗon wurto ha maako o hokkaygol noon de ha ɗo jotta ka woodi keccol gonngol noon wurtoto ha maako amma na ɗum ƴiƴam ɗam al'ada man ɗo o wi'ata ɗum kam fu kanjum man ɗo ɓaawo kanko man ɗo to o tabitini senuye maako be yaake mo o tabitinirta be muɗum senuye man ɗo fotan mbiɗen ɗum karlol danewol go o yi walla bo kanko man ɗo ɗum wuttugo darago ƴiƴam man noon ha maako wonte alama senuye maako man ɗo ko warta ɓaawo ɗon ha buddol kanjum wonte ndiyam budduɗam walla bo ha olol kanjum wonte ndiyam laatiɗam olam deydey garanɗam ɓaawo senuye maako man walla yoga toɓɓe pamare toɓɓe ƴiƴam toɓɓitittoɗe ha maako ɓaawo o yaƴƴiƙini senuye maako walla keccol gongol noon bangalngol ha maako kanko man ɗo ɓaawo senuye maako man ɗo kadi kanjum man ɗo ɓe limtata ɗum ko ɗumejum ɗum wala batte mana man ɗum wonan ha goɗɗo ceniɗo man ɗo amma o sumoto o juulan kanjum man ɗo ɗum wala batte ha maako non bo gori ko waranan mo ɗum wala batte ɗum hoccata deydey kiita al'ada mo hayla walla ɓesngu ngam wari ha hadisewol Ummu Atiya filli hadisewol man kanko man ɗo wi Ummu Atiya radiyallahu anha kanko man ɗo wi'ata ha hadisewol ɗo kunna la na'uddu as-sufrata wal kudrata shay'an kadi min laatake no min Ummu Atiya man kanko man ɗo o wi'ata min limtata ko latti buddol walla olol min limtata ɗum ko ɗumejum bimana kanjum man ɗo ɗum waran ɓaawo timmugo al'ada amma kadi min laatake kanjum man ɗo min limtata ɗum nder al'ada min ɗon dara ɗum kanjum man ɗo ɗum ɗon nder senuye bimana ɗum wala kiita ɗum wala batte to kadi banni ko laatoto toɓɓe ƴiƴam walla bo ko laatoto keccol gongol noon kanjum man bo ɗum hooca deydey kiita buddol walla bo olol bangalngol ngol debbo sahabojo ɗo o wi kamɓe man ɗo ɓe laatake ɓe ɗon ceno to ɓe tabitini senuye maɓɓe ɓaawo ɗon deydey ko warata ha maɓɓe masalan ha ndiyam budduɗam walla ha ndiyam olam walla ha toɓɓe pamare banganɗe ha maɓɓe ha toɓɓe ƴiƴam walla ha keccol gongol noon gurtotongol ha maɓɓe kadi min laataki kanjum man ɗo min ɗon limta ɗum ko ɗumejum ɓaawoni to min tabitini senuye amin to nden kadi modibbo ɗo o wi'ata ɓaawo o jangi hadisewol ɗo o wi kadi dow ɗo min mbi'a kala ko wanganta debbo ɓaawo senuye maako mo tabitini ɗum ha kuuje limtaɗe ɗe kanjum man ɗo ɗum torratamo ɗum haɗatamo suumago ɗum haɗatamo bo julgo ɗum haɗata gori ko bo warango mo kadi o wi'ata ko latti wajibi dow debbo kam kadi wajibi dow maako kanko man ɗo ta o yaawa o hiitano hoore maako senuye ɓaawo ni kanko man ɗo to ƴiƴam darake ha maako man ɗo o tabitina fakat kanko man ɗo o senake fakat nden kadi o fuɗɗa yiwago nasta fuɗɗita julgo maako o fuɗɗita suumago maako o wi ngam rewɓe sahabo en
kamɓe man ɗo ɓe laatake no kamɓe man ɗo ɓe jawanta senago ɗo hiitago kamɓe man ɗo ɓe cenake ɓe giwo ɓe nasta saniji maɓɓe luttuɗi ɗo ɓe laatake no kamɓe man ɗo ɓe jawanta ɗum. ha nder ɗon man ɗo laatake yoga nder rewɓe sahabo en man ɗo ha ɓe tabitina senuye maɓɓe man fakat ɗo laatake no kanko man ɗo to o yi ban o senake o ɗon hooca ban hottollo kanko man ɗo o wosta ha ɓandu mako man o hooca hottollo man ɗo o yerɓana kore annabijo Aisha o wi'a ɗum dahano yaake mako woni o ɗon ha ragare al'ada mako amma nda yaake mako no woni oɗo man ɗo yi'an ɗum ha hottollo deydey ko o yerɓani ɗum ɗo kadi noyi senuye mako man ɗo kañum man ɗo deydey batte ko wonata ha hottollo man ɗo kadi kanjum man ɗo hiitoto kanko man ɗo o senake jotta kam foti o yiwo o fuɗɗita saniji mako na walla deydey batte gonanɗe ha hottollo man ɗo kadi ɗum sappinan kanjum man ɗo ha jotta senuye mako man ɗo ɗon lutti o maran haje o muña seɗɗa goo to kore annabijo Aisha o laatake no o ɗon fitoɓe banniɗo man ɗo o wi'a ɓe ta jawe onon man ɗo muñe hangi on jotta kam deydey gassatul bayda mbi'annoɗen goo kanjum wonte karlol danewol deydey no ɓe mbirata ɗum walla bo ndiyam danejam banganɗam ɓawo senago goɗɗo ha al'ada muɗum to kadi o ɗon wi'a ta jawe ha to on gi jotta kam karlol danewol man ɗo on gi ndiyam danejam man ɗo ɗam wangi ha moɗon nden kadi puɗɗon giwoɗon naston saniji moɗon walla bo foti goɗɗo wosta masalan ban hottollo man ha ɓandu mako nden kanko man ɗo ko laato wala batte ko ɗumejum goni ha mako to kadi laato be majum man ɗo o tabitiniri be majum senuye mako kadi o fuɗɗita kanko man ɗo saniji mako o yiwo o juula o suumo to kadi ɗo deydey ko o wasi rewɓe ha yawugo kañum man ɗo hiito dow senuye kadi ban mo al'ada muɗum laati kañum man ɗo karlol danewol man ɗo ngol wangan ha maako kanko man ɗo ɓawoni to ƴiƴam man darake ha maako o rammiɗa o rena ha to karlol danewol man ɗo ngol wangi ha maako kanko kam karlol danewol man ɗo ngol wangata ha maako noyi o andirta senuye maako kanko man ɗo be wuttugo maako be darago ƴiƴam man accugo majam wargo ko to kadi kanko bo o laato be majum man ɗo o hitorto be majum kanko man ɗo o senake amma kadi mo karlol danewol man wangata ha muɗum kañum man ɗo ta yawa o rammiɗa ha to o yi deydey karlol danewol man ɗo ngol wangi ha maako to kadi ni deydey no modibbo ɗo kanko man ɗo o fiti kadi ni kam ko ni waranda deydey ƴamɗo ɗo ko ƴami ha ɗo ɓawo lebbi ɗiɗi kanko man ɗo o ceniɗo nden ɓawo o ɓesni be lebbi ɗiɗi nden wanganimo kanko man ɗo toɓɓe ƴiƴam ha maako ma'ana man kadi toɓɓe ƴiƴam man ɗo ɗe laatata ko kanjum man ɗo ɗum ɓesngu innama woni dow maako kanko man ɗo o yiwo o suumo o juula ɗum wala batte ha maako to ni wonte jawabu ƴamol no gas e nayaɓol to en gartan ha ƴamol no gas e jeegowol ha ɗo man modibbo ɗo o ƴamama o wi'ata ko latti ɓuranta debbo kanko man ɗo o juula o yaha o juula esha'i o naafa alkaweje ha juulurde na walla o juula ɗum ha suudu maako ɗumejum laati ɓurantamo wodgo ɗume ɓurantamo mbar jaari to kadi ni ƴamol debbo ɗo ƴami modibbo ɗo ha yaake maako kadi kanko man ɗo o yahan o juula jama'are ha juulurde o juula alkaweje o loro o warta saare maako na walla o juulan esha'i man ha suudu maako o juula alkaweje ha suudu maako to kadi ƴamgo maako ɗume ɓurantamo ɗume ɓurata hanango mo to ha ɗo modibbo ɗo o jaabi kadi o wi'ata ko ɓurata hanango debbo kanko man ɗo o juula ha suudu maako ko ɓurata hanango debbo o juula ha suudu maako esha'i man o juula alkaweje bo ha suudu maako to kadi kanjum man ɗo ɗum ɓuranan mo timmugo mbar jaari ha julde maako ngam o wi'ata dagi ɗum debbo o wurto o yaha ha juulurde o juula esha'i be jama'are o juula alkaweje be jama'are kanjum man ɗo ɗum dagi ɗum ha diina ɗon dakni ɗum to amma laatago kanjum man ɗo wurtago debbo man ɗo yaake feere ɗum maran fitina imma o waɗa yaakeji goɗɗi deydey ko fitinta yimɓe to o wurtake
walla bo ɗum marani an kam yakeji goɗɗi ɗi kanayi, to kadi nde banniɗo ɗum ɗon fe'o ha rewɓe o laari kanko kam ko wonte dammuɗum kam debbo kanko man ɗo o rammiɗa o juula ha suudu maako esha'i maako be alkaweje maako, kanjum man ɗo ɗum ɓurananmo timmugo mbar jaari, ɗum ɓurananmo bo holɗinago ha fitina deydey ko miijete ha wurtago debbo man. To kadi ɗo wonte fito maako, amma o wi'ata wondo jotta kam debbo man ɗo oɗo man ha ƴamol maako o wi'ata ngam yahago maako ha juulurde man ɗo yake feere ɗum ɗon mara waasu, jotta kam ɓaawo to ɓe juuli man ɗo ɓe ɗon gaɗa waasuji, o nana waasu ko nandi e muɗum. To kadi o modibbo ɗo o wi'ata nango waasu ɗum boɗɗum, amma foti debbo ɗo o heɓan waasu man ɗo fotan ha kaset walla be laawol ngol o tokkori fuu, foti o heɓan waasu man ɗo o nana waasu man ha saare maako. To kadi ni kam ko ɓuranta hango debbo kanko man ɗo julgo ha suudu maako esha'i be alkaweje man ɗo, kanjum man ɗo ɗum ɓurananmo hango, ɗum ɓurananmo timmugo mbar jaari ha yaake maako kanko debbo. To amma to lattake kanko man ɗo o wurtoto, jotta kam o ɗum mari hoolare, kanko man ɗo o wurtoto o yahan o juula ha juulurde be jama'are ngam o nana waasu, ngam o julda be jama'are ko nandi e muɗum, kadi kanjum man bo shari'a ɗon dakni ɗum, amma kadi shari'a waɗi debbo to o waɗan banniɗo man ɗo o mara tongorde kadi kanko man ɗo o wurto o tana kanko man ɗo o wurto dottako be pawneji deydey ko fitinta worɓe ko nandi e muɗum, kadi ɗo man ɗo dagantomo be yaake ɗo man ɗo modibbo man o wasi debbo man, to ni kanko man ɗo o yahan o juula ha juulurde bo kadi kanko man ɗo o suuro cuurgal bongal deydey ngal shari'a yiɗi, non do kanko man ɗo ta o latto o urno ha wurtago maako, ta kanko man ɗo o fitina deydey yimɓe ha wurtago maako man ɗo, kadi o dow tongorde ndeɗo ɗo dagoto debbo o yaha o juula ha juulurde o warta, to ni holɗinama fitina ha wurtago maako man, non cuurgal maako man ɗo ngal laatake ɗum cuurgal deydey no diina yiɗi be yaake oɗo, kadi dagantomo kanko man ɗo o yaha o juula ha juulurde. Amma kadi ko ɓurata hango julgo maako ha saare ɗo, kanjum man ɗo ɗum ɓurananmo timmugo mbar jaari ha maako. ɗo deydey jawabuwol ngol modibbo ɗo o jaabi ha wurtago debbo yaha juula ha juulurde e sha'i be alkaweje. To ƴamol no gas e jeeɗiɗaɓol deydey ko modibbo ɗo o ƴama, o wi'ata noyi kiita mettago defowo kanko man ɗo o metto ñamdu maako, o metto haako maako, o maata kadi haako man ɗo ko woɗina walla woodi koko marata haaje luttina, kanjum man ɗo noyi kiita majum. To nden modibbo ɗo o jaabi o wi'ata kanjum man ɗo ɗum wala aybe, debbo kanko man ɗo o metto haako maako ha o anda deydey ko ɗon dow yaake timmi diɗɗona walla woodi ko marata haajena, to ɗo man ɗo ɗum wala aybe, amma kadi kanko man ɗo ko o mettoto man ɗo o tuuta ɗum, ko o mettoto man ɗo o tuuta ɗum, ta o salina ɗum ha hunduko maako. To ni ɗo bo fito maako dow ƴamol laatingol no gas e jeeɗiɗaɓol. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.